الشيطان الرجيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أي الحمد لله رب العالمين. تنبيرون أن تفسير مادن القرآن الكريم der suratul anfal iyo ngasno den ko aye mo ganduda iyo ndar den ko aye chapande jeegom e jeenay aye chapande jeegom e jeenay iyo ndar non den iyo hande eden bam tay o do aye jomiraadu subhanahu wa ta'ala إن حالتنا أن حكونا إن الله صلى الله عليه وآله وسلم أبقى أن يمود أباس ابن عبد المطلب أباس دي يلتت فكي أباس يدانو ياد يدانو حبو يدين الله صلى الله عليه وسلم كنانون فأبو جهلي وليد بن مغيرة كبين دون بدي مناس mi mo jawdi amen e jawdi ma eden badu ya defense intermède nenen fo mi yawnda yahata ayat alay sama ja hani abbas odo hen ha yo abu jahli ha ha abu jahli ni tapisimo wi mo so tawi mana yahjone yo jidda o heddada de rewbe ya moro fudo da jodo da ya moro fudo da jodo da e rewbe e dum non mawne mako no fe e ko dum don adi moy addani mo yaltude dawa daha non kanko e daha be be fuf e yo nilaa sallallahu alaihi wasallam di wiibe wonde maana ya joni yobe nilaa sallallahu alaihi wi gor fo yo sot de wi ya gor kala yo sot nilaa sallallahu alaihi wi mo wonde yo sot o sotta maana yaha joni yo hoore makko o sotta maana yaha joni ɓiɓɓe makko o sotta kadi maana nande goɗɗo mo ganduɗa eyo jeeya koye bani haris eyo Nawfal bin al-Haris o wiya wonde yo o wiya masalan yo ɗuminin yo sottuɓen kanko maana yaha joni abbas cotta Nawfal bin al-Haris cotta yo bun abdulmutalib cotta aqil ibn abi talib bun abdullah cotta kadi yo halifa ma goɗɗo mo ganduɗa uqbata bun amru e akhi bani haris bun feher ɓeeɗo cottaɓe kanko abbas o wimi ala o wimi o wini ala sallah sallam wiyete jiɗɗa komi heddo basɗo miñan ɓe keddo wasɓe o wi mbete tawata o wi holto jawdi ndi ubbuɗa ndi an e gorgolam Mamoul Fadl eyi ndo ubbuɗa caggal yo caggal suuduma mbiɗa wonde so tawi arti bisimillahi so tawi artani yo ubbit o totta sugaɓɓe o wi mondema o wi Allahi ka nelaɗo Allah par ce que nde ubbanmi de hon sahaji goto yiyay worti min tan jom suudam gonno hay sukaɓe ɗum tawaka e Allah noon wiɓe ya ayyuhannabiyu ehima annabijo qul wiɓi liman fi aydikum ɓen monɓe juuɗe min al asra e dahaɓe ɓe wiɓe in ya'lamillahu so tawi Allah andi fi qulubihim ɓerɗe maɓɓe khayran moƴƴere wonande l'islam yutikum ma Allah rokku an khayran ko ɓuuri moƴƴude mimma ukhida minkum e ko ƴetta e moɗon e cottigu ko wa yaghfir lakum o yaafo an bakatuji moɗon e keferagu ngu wallahun Allah gafurun ko jafro ko kafro bakatu rahimul jurmatoɗo wa in yuridu soɓe muuyi noon an Muhammadou khiyanata ka janfadema eyi faqad khanu llaha ɓe jamfinoma Allah min qablu ko adi fa amkana Allah newnaniɓe minhum e muɗum fa amkana minhum Allah newnannaɓe yo Allah noon kisa newnanma e maɓɓe nanguɗaɓe wallahun al alimun ko gando ko golla hakimunte ko ñeñƴuɗo e golle makko eyi nam inna alladina amanu so tawi ko ɓen gonɗinɓe Allah noon wo hajaru wo peri
وجاهدوا معنا بتيني بمدي جهاد باموالهم جودي المبون فسم في تعليم في سبيل الله لا ولتي توم دين الله والذين نبئن اوو جيبينو بمعنى يهجوني يوم مهاجرين ونصروا تمبلدو من اولئك بيندي بعضهم يوجي من اولياء وبعض كومانا وليا بيوغ والذين نبئن امنوا بهم بالله ولم يهاجروا تيكراني ما لكم علنا من ولايه مبليا قال مشي ان هيبت حتى يهاجروا حبي فرا وان استنصروكم في الدين سو بمبلني ما اون نون الدين فعليكم النصر ان ودي اون ولودي سو وانا نون تاو به كبر به كبر به كو به حكوني مودون من ودي هدي الا على قوم سو وانا تاو كو ايجوي يمبه بينكم حكوني مودون وبينهم من ميثاق عهد وند اون غادو ديري من اون كبر تاي من والله الا بما تعملون كون غلطون كو بسير كو جيو سبحانه وتعالى والذين نبئنهم كفروا يدب الله بعضهم يقيم بأولياء وبعض كانوا من كيتي يقى إلا تفعلوه سؤن بداني دوم هيفر بكيتي هيفر بجول بكيتي جول تكون لا مالوم لا تفتنة كفتنة في الأرض إليه وفساد كبنان كبير مولد أي نعم والذين نبئنهم آمنوا قنق بوحاجر وبري وجاهدوا بمدي جهاد في سبيل الله تون الدين الله والذين نبئن أو جبين بما نيجون فرنا بأن صرهم بليدهم أولئك بأنهم المؤمنون بأنهم قومين بالله حقا نقوان لهم نواد نبئ مغفرة حفرا نبكات ورزق يهود وورة كريم تدن في الجنة والذين نبئن دون آمنوا قومين من بعد تشغل وهاجروا بري وجاهدوا بدي جهاد معكم وندو ديمان فأولئك بأنهم منكم بأن كدن جياكو أمودون بين امودون كالكو غوتوم كالكو الله يوبون ما يوبين و اولو الارحام جومرابي ان دامبين بعدهم يوغي مومن اولاد بعدن بوري هاندودي ايوغا في كتاب الله دفتر الله ستاي فر بانغي نورو ان الله انا الله بكل شيء دو كالهون دي علي مونكو غاند كودو سيمورن دي هاي كودو سيمورن دي هاي جوني نون با ان كوي سوره البراء ay dedo simore teddunde non kanum woni wattani ko jippi en laadu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ne jaa'i ci moje battindi di jippade barrawi akhiru ayatin nazalat o wi wande ayemana cekkiti du jippade ko yastaftunaka qulillahu yuftikum fil kalalati ko an ayi sakiti jiftade ay tu surati nisa وآخر سورة نزلت براء ستاينون كو ار واتاندي سيموري جيبيني كو براء سيموري سنتيموري جيبيني واتاندي مودون كو براء وانما لم انما لم يشمل في اولها لان الصحابه لم يكتبوا البسمله في اولها ستاينون اي بسمله بسم الله الرحمن الرحيم بنداك هوري وانو صحابه بنانو بسم الله الرحمن الرحيم هوري e kamil mara ya joni imam yo imam usman yo mominno bal iqtadaw be nyimtini zalika dum bi amirul mu'minin usman ibn affan radiyallahu ta'ala warda wa awwal hadhihi suratul karima arwande de do simore teddunde nazala ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam jipima inna sallallahu alaihi wasallam lamma raja'a min ghazwati tabuk ndew artimana ya joni yo hari tabuk wa hamma bil hajj wa himmirun al hajj yid thumma zakara anna al mushrikeena yahduruna amahum hadha al mawsim wa habran al mushrikeena yan ko jogorbe arde de do hitande yo e hajju he ala adati ma adama bi fi dhalika dum arde taw ko be ballimi wa annahum yatubufuna bil bayti uriyan uratan yo be ngarata ko be bango suudu ndu taw be yo be ngala chomti fa kariha mukhalatatum niladun an yjilundirde mabbe ay an yjilundirde mabbe wa ba'sa ababakr siddiq wa nili ababakr siddiq amiran wa'iyo kanum ardi ala alhajj hajjunden on hitandi tilka sana liqima linnas manasikum bila abu jayon yiyo bila abu bakri an ardo yimbe be yo e manasikuji men hajj wa yu'allima almushrikeena wa andina mushrikeena
alla yahujju woto hankadi woto gartu hajju ba'da amihim haza jagalde do hitande hankadi woto be gartu hankadi woto be wadde gartu hankadi be dokkaka hankadi tolere artude wa an yunadi yande on addar finnase yimbe o wi'a dumen bara'atun minallahi wa rasulihi alla enelaado mudum kala njalte heferebe ha labi ha bi cer hay adi goto heddaki hakkunde hankadi hakkunde alla enelaado mudum heferebe gasi hala falamma fa iyo falamma qafala ndew fukit atba'ahu bi aliyin warewne abubakar ali ibn abi talib liyakuna muballighan bil ali en wona jettinowo yo odo communiquer ali wona ta jangonowo bi suratu bara ko jangande heferebe bi suratul bara likawni azabatan lahu wande ali mana yahjoni kanum ko gorol makko te ko minni ko yo bi ba makko kama say ati bayan ho wi hono no insha Allah taala ma waddu yo bayan on mujji tegele atun minallahi wa rasulihi bara'atun kuma na ko jaltugul ha laba ha cer e goppugul minallahi marde Allah wa rasulihi ne ladum ila alladhina fade ben a hattum be gaado dirno don minal mushrikeena mushrikin hankadi ahdi ala hakuna modon mushrik fofi tama hala bi haa bi cer ala ko woni hakuna modon kefeero hankadi ala ko woni hakuna mushrika laaba fo boggi gonno do fo taji hala bi haa bi cer nene ay fasihu je he fil ardi e leydi he arba'ata ashhurin libbi nay be ndokka iltimaton ko libbi nay nene kambe hebrebe wa alami gandon annakum non ghayra mu'jizillahi on gana ronkana be to Allah gandon Allah ronkanani on gana boccitobe wa anna Allaha mukhzil kafirin Allah ma na ko koyno wa heferebe Allah ma hoynu heferebe ay naam wa adhanun min Allah dum ko communiquer ummi do e Allah wa rasuli hen la dum ila alladhina fade ben ila nasi fade yimbe kay yawmal hajj al akbar nyaloma maana hajjoni hajju mawdo on nyande sappo taski anna allaha na la bari'un ko jaltudo ha laabi ha wi cer ko certudo ha laabi ha wi cer minal mushrikeena mushrikeena wa rasuluhu enelaado makko kadi ko certudo mushrikeena la halabi hakaza fa in tubtum so tawi on tuubi non onon heferebe fa huwa dum de khairun lakum buri majjande on wa in tawallaytum so tawi on dokki cagle on cariima tuubde fa alamu gande annakum no onon ghayra mu'jizillahi on gana boccitobe allah maunga wa bashiril ladina kafaru wiltinir ben heferebe non habrube bi azabin lati alimin musbi chabide be do yaduna ila akhirakan illa ladina sawana ben non be do huititinabe illa ladina sawana ben a hattum be gaado dirno don minal mushrikeena mushrikeenen summa lam yanqusukum shay'an be medani ustan don hay batte e ko gaado dirdo ne mabbe wa lam yuzahiru alaykum bi jingani e dowman ay be jantane heferebe hono mabbe en e be jinga on anani walam zahiru alaykum ahada ben don dey be ganduda kanum ko renbe ahdi mumen hakkunde modon e mumen meeda firtude ahdi ben don non kam fa atimmu ilayhim ahdi timmine ahdi mo gaado dirno don e mabbe o so on timmi non wato gaado dire goddo so on ahdi timmi non wato gaado dire goddo ila muddatin wannon illa allah an allah yuhibbul muttaqin allah yidi hulbe allah wannon timminde ahdi ko e kulul allah jaya dum non on non ne timmine ahdi wa zan shala khala surul hurum so tawi libbi allah kormantedi di non hankadi ne jalti jehi faqtulul mushrikeena yo mbare heferebe kabe mabbe hayso wajatumu kala to tawdon be hayso tawdon ko der kaaba hayso tawdon ko yo ko kefero ne jagge maana ya joni yo e jaw kaaba mbare wa khuduhum nangebe wahsuruhum dumbebe curebe yo e galleji mabbe gure mabbe be njaltata waqa'du lahum jodono debe paddodobe kulle marsadin e kala lawol gol e be dewa wota be benno fa in tabu so be tuubi non wa qamu ssalata be totti julde no Allah wiruno wa atu zakata be totti asakal fa khallu sabilahum dacce lawol mabbe hankadi ne yo be nja inna Allaha la ghafurun kafara bakar rahimun jurmatot hankadi ne hare Allah hakuno wodono naam o yi wayin ahadun so tawi goto non min al mushrikeena e heferebe be ya muhammadu istajaraka moolimaama
so goto yi hefere be dogi moli mama fa ajirhu molmo molmo gonda e makko ada jangana mo qur'ana ada hollama lawol anandi ayyo hawo wele o tuba so wela ko tuba wonde makko kam hawo nana hala Allah kam nanni mo hala Allah kam yo hana sai nubi makko yaa hatta yasma'a kalam Allah hawo nana hala Allah so tawi nani hala Allah tubani o jabani na diine hankali ne nawmo summa ablighu jaha ha jettinama ma amana hu do do holi nawa man kadi ha jettinama do holi hankali ne goto jaggatama do haw yetto kodeji makko mbada mo don zalika ko wadon non bi annahum kam bi qawmun ko bi yimbe la ya'lamuna be ganda kefero wondi ko anda kefero wondi ko anda anda andi kay kefero so tawi en anduno Allah en anduno maana yahjoni ko nela do Allah sallallahu alaihi wasallam do tulni e Allah en andi maana yahjoni l'islam no woniri dadal en andi kefero no woni li halkare ada andi heddata ko e kefero ala fu jaranta dum heddare kefero kono non bayri be ganda yo ngandi Allah wi kayfa yakunu hun la tunurtu lil mushrikeena mushrikeena ahadun ahdi inda Allah do Allah do wa inda rasuli an la dum ko illa allazeena sawana bi an ahadun be gaado dirno don endal masjidil haram be misid suudu Allah hormantenu dum be an don be gaado dirno don don non famastaqamu lakum don do e be darani oni ahdi e onane fastaqimu lahum darano do be darano de be ahdi e timmina inna Allah an Allah yuhibbul muttaqin Allah yidhul bi Allah Allah wi kayfa hono jogori wande wa in yadhharu alaykum satabibe poli on kambe heferebe be la yarqabu e yobe denata be tombota ko be gaynata fi kum man illan shihilagal ay illan endam wala zimmatan wana shihilagal hay satabi kefero mana ya joni yo foli julu yewata yum shihilagal yewata e mudum endam asba e yo hatta dum wadde ko daddi dum ko boni wala haddi dum ko boni Allah wi yurdunakum ibe melnoro on bi afwahim e demde mabbe e be biya e be jidi on tan demde mabbe kono wa ta'abadum ena salo dum ena salo gidgul gol gulubum berde mabbe wa aksaruhum kuburi hewde mabbe fasiquna ko yaltube doftare wa yaqulu ta'ala ala tawdum ya muharridan umuhiljina lil mu'minina julbe ala mu'ahadatil mushrikeena adundirde mushrikeena wa tabarra minhum yaltude e mabbe ha laaba ha wiccere woddisaade be won bayyana non fignina ko Allah subhanahu wa ta'ala annahum no kambe la yastahiquna yobe kandani be jojjani an yakuna lahum ahadun de be jogoto ahdi li shirkihim sabi yo waddude be billahi Allah ma yajunu de wonde ta'ala wa kufrihim bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam yeddude be nallahu sallallahu alaihi wasallam wali annahum no kambe law zaharu 'ala almuslimin sinna be polino julbe o dilo alehim masalan yobe be lamima dumen lam yubqo be keddota wala yazaru be daccata wala raqabu be denata fihim e julbe illan endam wala zimmatan wana cheilagal ala adadun min al ulama iyo yogay andu mi al illu al qarabatu woni badada woni masalan endam wa zimmatu al ahdi woni ahdi wa an abi majlasin fi qawlihi ta'ala la yarqabuna fi mu'minin illa wala zimma ay misl qawli jibril mika'il asrafil ka'annahu yudhifu jibril yudhifu jabr ايو يضيف الجبر وميكا واسراف الى ايل يقول عبد الله لا يرقبون في مؤمن الا اي كانه يقول لا يرقبون الله ايو بندانتا الله والقول الاول اظهر وبي كونغول غادين نغول نكو بودي فنج وند بندانتا يو اندام بندانتا مانا يحجوني يو احد واشرك اون كدي بودي مانا لولود دكو بودي هيو وفي استراو بيوتي بآيات الله يدل الله جهتنا الذي ثمنا بري قليلا سيدا فصدوا بفليما عن سبيله قالا والدين الله إنهم نكم بساء بني ما كانوا يعملونكم إن قلتكم لا يرقبون بندين تابتهم بطاكو في مؤمنين جولوا إلا أنتم ولا زمة ولا شهلاغل إيو مثلا إيو تبنجي إيو أهدي
wa ulaika kana bi ande humul mu'taduna kambe ngoni yawtobe kerol kambe ngoni jeggitobe fa in tabu so be tuubi non wa aqamu ssalata bi tutri juldana Allah wiruno wa atu zakata bi tutti asgal fa ikhwa yo on saha fa ikhwanukum ko be musidbe modon fi dine dine wa nufassilu alayati min kiyarna non dalilaji hatanalla li qawmin wanande yimbe be ya'lamuna ma la yajun bene ganda wa innaka susubi pirti non aymanahum ayyo ahdiji mabbe min ba'di ahdihim chagalnde be gadondira wa ta'anu fi dinikum be juwi dine modono e be gaybina dum be tonya dum wa qatilu kabe a'immatal kufri ardibe keferagal ardibe be koy hoy keferagu be kabe mabbe wannon innahum la kambe la aymana lahum ahdi ala nabbe la allahum bele jo kambe yantahun e be goppa keferagu ala tuqatiluna holkodi on kabata e qawman yimbe nakasu firtube aymanahum aadiji mumen wa hammu be kimmiri kadi bi ikhrajir rasul e yaltindini lado wa humno kambe heferebe be kay bada ukum ko kambe puddani on hare awwala maratin to arwandillah kambe kay ko kambe gadi habde modon atakhshawna on bete on kuladbe onon jul فالله الله أننا حق بري ججد أن تخشون لكل هندم إن كنتم مؤمنين ستجيكم جندم ذلك قاتلوهم كبيب كبيب مب يعذبهم الله الله إن لتب بأيديكم جودم ويخزيهم الله هينب وينصركم الله والله عليهم دوم مب ويشفي الله ما نيهجون سلنا صدور برد قوم ينب مؤمنين جندم بالله ويذهب نبغيز قلوبهم ايو تيكره مانا يهجل بردم ويتوب الله الله توب على من ايو الله جبن توب على من يشاء مهاج جبن توب والله ان الله عليم كو غن حكيم تكو نينجود الله وي ام حسبتم بتون جيكات ان تتركو وند اون غوبيتان اون جولب ولما يعلم الله توا الله انني غندل فينج الذين بن جاهدوا تيني ببد بكو تيدي منكم من ولم يتخذوا تنجوجي تاك من دون الله غا الله ولا رسوله ولا نلادم wala almu'minina wana julbe kadi walijatan en nangi dum en ko sehilabe ko yidbe man ya joni yo fewjittebe gollittebe wallahu al khabirun ko kumpitido bima ta'maluna ko gollotum lil mushrikeen o wi wande hananani mushrikeen en kay an ya'muruna ngurna ta masajid allah julirde allah de ne ngurna ta masalan man ya joni julirde allah de mushrik wawa wurnude jama mushrik wawa wurnude jama Allah wi holno mushrik wurnirta jama ha shahidina ala anfusihim sidi be dow koy mumin bil kufri e kafirabi ulaika bi an kay habidatu buni a'malum gulliji mabbe baba golludu Allah ni yobbe wa fin nari dumne ko e jengol humno kambe khaliduna woni ko be chasa joni non Allah wi wonde mushrikina en ngurnata jama mushrik o wi ma wurnata jama mushrik wurnata suudu Allah bayri ko ciidi do hore mudum keferagu ciidi do horem keferagu wawa wurnude jama on jama wurata e mum e yo wurnata jama wannon baddowo huunde Allah wawa gollude ko Allah jabi baddowo huunde Allah wawa gollude ko weli Allah dum non holi wurnobe jamaaji di Allah wi inna ma ya'muru masajidallahi wurnata julirde Allah de ko wona jamaaji di wurnata dum en ko man amana billahi ko on gungindo Allah wal yawmil akhir nyalama darnga wa aqama ssalata wa tutri juldana Allah wiruno wa ata zakata wa yaltini asgal wa lam yakhsha tawkali uhulani illa Allah subhana Allah fa asa armaju fa asa enawawi ulaika ben do de babini an yakunu de be latoto min al muhtadin ko fewbe be jeya be do de enawawi jeya be jeede few o jomraado subhanahu wa ta'ala yaqulu ni yado ma yanbaghi lil mushrikeena billahi an ya'muru masajid allah hananani ben don be ganduda waddobe allah huunde wonde mo ganduda mo gungdinani allah goto biyo wa allah e ko yidi fof non e o ko yidi fof yo won ayri tan tawama allah o wawa tan halde o haaday allah o wiyata tan ko Allah ko mbir mo ganduɗa so tawi waɗaka supporte tan liɓata
o sikkata ko Allah ko mbirtan mo ganduɗa so tawi ala supporteur tan foɓɓoɓe e amoɓe tan mataw yo liɓata ko noon jaggiri Allah. Eyyi ɓe o nangui noon kanumen ko supporteur uji Allah ɗi eyyo eɓe gembi ɗumen ha tiiɗi han kadi ni eɓe cawdin ɗumen Allah eɓe foɓɓa ɓen ɗon ɓayri tawama Allah ɓe goppani ɓen ɓe mbawata wurnude juulirɗe Allah ɗe ani amadou masajidullah allati buniyat ala ismihi eyyo ɗen ɗon juulirɗe Allah ɗe ganduɗa mahaɗe inde Allah tan wahdahu kanum tan la sharika lahu dindidalna ɗum wa man qara'a ey masjidallahi fa arada bihi almasjid alharam masjidallahi so tawi kono ko masjidallahi wiya tan e on saaha ene waɗa eyseyo e on saaha ko masjid alharam fandita ashrafu almasajid kono ɓuuri teddude masjidaji fil ardi leydi allazi buniya min awwali yawmin ala ibadatillahi ganduɗa kanum ene maha e arwande ñalawma e yoore yo Allah rewi hen wahdu kanum tan la sharika lahu dindilal eyyi wa assasahu khalilullahi ibrahima alayhi salatu wassalam eyyi ganduɗa tawi mahi ɗum ko nabiyullahi yo ibrahima alayhi salatu wassalam ala kulli hal yo ko ma jawfo ɗon wonko yanti hen seeɗa en cabboto ha ñande wonde inchallah ene wawi mi jokka tafsir o ni e ñalawma goɗɗo mo jiida e ñalawmaji ɗi toɗɗinoɗen ɗi kono oɗo hen ñalawma o gañima par ce que won habaru timmiɗo joni alay saago mi yomi daro ɗo somi wimiɗo jokkani haqqille o mano yaha joni yahata ɗum noon yo Allah renɗen renanen yo Allah yaafo en yaafata ɗum noon ala kulli hal yo musidɗo meɗen yo giƴƴi meɗen sehil meɗen cankiɗo hande o hono yo Aliou Seni Wouriel eɗen nduwanoma eɗen nduwano dendangal daabienaɓe yo Allah yurmo mo yaafomo yo Allah harnumo aljanna dandamo e jeygol min ñaagui on onon foni kadi yo nduwano mo saabi ko musidɗo assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.